on calminama yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengte Pindi Média yewte men no wiyetede elewal communication arti gam woɓitanade on hunde kabaruji nder e caggal leydi yawtanade bandiraɓe talata ɓennuɗo yewtane dañani yaltude hande en garti en puɗɗima bisimillahi jofni alhamdulillahi en jetti Djiby Dieng e wondiɓe muɗum hono Fan Ndiaye wondude Molel Dame en jetti Ali Fall montowo yewtere nde ma en banda mbaɗon ɗen so Allah lamɗo jaaɓi so addude toɓɓe ɗe cikkuɗen ma bel bandiraɓe haysen mbawa etoɗen ko adi foof ko candidature président Macky Sall toon to ONU no hewno haala hay ko yawti ko en kaalino hen Allah hokkani yewtere nde yaltude kono hankkante laaɓi e gardugol mawɗo leydi Burundi gardiɗo ko wiyete ko Union africaine yettini wonde ko président Macky Sall woni candidat Afrique eɗen ñaago yo Allah waɗamo hen ɓural waɗa hen wune kono ɗum ko eɗen gandi gila e ñande o mo ganduɗa ko Diomaye président Diomaye bismi hono yoga e tardata banggue dawgol to galle laamogo to woodi jaɓɓe woodi saliɓe jaɓɓe ɓe kaali ko jamni ɗumen saliɓe kaali ko salni ɗumen ene wayno gila nden ene heewi coow caggal mum Ousmane Sonko kañum waɗi yewtere faade e yimɓe muɗum wadde mataw firti ko woni tan koye ɓeydade lawde to banggue Pastef walla hakkude coalition Diomaye président e Pastef naaɓe ko wona ɗum ko ma en gartu so tawi Allahu lamɗo jaaɓi e Madiambal Diagne mo ganduɗa nan to leydi Faye eɗen gandi ko molino toon wonko hesɗiɗi e gueɗe makko e wiide suudu ñawirdu o Versailles toon to leydi France hay so tawi wonde oɗo saha joni wona yo artene ko wiide yo ƴeewe gueɗe makko timmitine wonde koɓe namdino laamu Faye so namdino laamu Sénégal ko beele ma timmitin ɗum e on saaha ƴeewe gartagal makko holno foti waade holliti wonde kanko woni avocat ji makko maɓe nannu hono kayitaji mabɓe gam etade habtade to caggal leydi yadate atayi hande kala ɗo garɗa ko toon to funnague mo ganduɗa biyeteɗo hakkude Iran e leydi Amérique e leydi Israël ɗo ko haala ɓooyka kewka wonno ɗon ha woodi ko hesɗi hen piigol toon to leydi hono Téhéran laamogo leydi Iran caggal Ayatollah Khomeini mo ganduɗa eɗen gandi darde mum no wano oɗo mawɗo jaaɗo duuɓi capantati pawɗi gollanima leydi Iran golle joɗɗe baɗɗe fayida kañe ɓesgu mum e hewɓe jaadi hen hol battane jogo e wonande leydi Iran ha tengte e leyɗele men ɗon ɗo ganduɗa so Iran uddi ko fate pétrole nadde caɗele e nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa Amérique nan toon ɓe puɗɗima fiide toon wadde ko ɗum ɗo woni ko jogorɗen hande haalde so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon Baba Mohamed Jim wondude Alaji Abou Gaye jafoɗon Jim bisimilla calmina bandiraɓe eyyi mi salminima Baba Abou calmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi Média e kuuɓal ha ɓuuri tengtude eɓe ganduɗa ko yeɓiyankoɓe nde ɗo yewtere ganduɗa ko lewlowal communication kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe en beltinimaɓe également mi salmini mawɗo Abou Gaye en calminimo ko moƴƴi e dendagal bandiraɓe foof mi salmini bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko wonɓe diaspora o kañumen ɓe ganduɗa ko hollitɓe lewlowal communication ko kañumen ittata ɗum yewende ko yewtere nde ganduɗa vraiment ko so tawi waktu o heedi kamɓe kala ɓe mbatta hen hakkillaji mabɓe no fewi mi salminto ɗon également omo ganduɗa ko jinnaɗam onno ko musidɗo jinnaɗam kay haalnimi kamɓene ɓe jeeya koye ɓe ganduɗa vraiment ko remdiɓe jewteɗe no fewi ene yiye Malaw Diop ene jeeya toon to Takoyel joɗiɗo toon to France en calminimo no fewi no fewi mi salmini mo ganduɗa ko baba men Hammadou Woudou toon to France kankone ko neɗɗo mo ganduɗa ko dewindiɗo yewtere nde no fewi kamɓe foof vraiment ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓene eɓe battori lewlowal communication eɓe acci hen hakkillaji no fewi kadi ne itaɓe yewende en calminimo salmini ko wayno grand yam Abou Diye won ha e Alaji Vieye Dia en ɓeɗo fof ko musidɓe men ɓe ganduɗa jamma e ñalawma ko wattuɓe hakkille galle o yiɗɓe avancement galle o en calminiɓe en juurimaɓe mawɗo Abou en jettiɓe en jarnimamaɓe en jetti Boul Sambou ko toon to France wondude gorko pullo gollaniɗo leñol Ndiaye Demba Hammat mo juude jaaɓi
gollaniɗo leñol sahande tiyatawji ngoodi ina pindini yimɓe kanko iɗi wadde jawdi makko eɓe keewi kono ko haala makko kalden saabu ko jaadiɗo Bul Sambu gondiɗo Hamidou Keɓe kaw men jeeyaɗo Nguyi gonɗo toon wondude e Kadia Djiba en jetti ɗum en jarnima ɗum kanko Diaydé Mahamat o waɗini leñol ngol golle joɗɗe golle baɗɗe fayida e on saaha en jettimo en jarnimamamo kanko e ɓenɗa makko hewɓe eyyi ko noon kadi jettirten hono musidɓe men ɓe ganduɗa oɗo saaha joni nan toon to caggal leydi to Alaji Abdoulaye Madina Gounass Abdoulaye Wale en jettimo en jarnimamamo en kaalino ñande yewtere men hono Gando Diarale kanko e lappol makko bangol fayida e yaadi makko ɓe fayida mami haalno nelal saabu koɓe nelɓe mi yomi addanɓe kaaƴe jama to caggal leydi to gon ko heɓade ɗum noon mi anda ko pawal bisimilla toga ko jalda tokara hayre jama to way wano anda kam aɗa andi an probléme maɗa ko ala o yawa yaade Kédougou tan ñande no hirnanto Kédougou mbeɗa ko kaaƴe tamorɗe ɗe o yiiloy toon ala on calminama on beltanama attani o kewi en mbi mbaɗɗo ki Ablaye neli ko on mo ganduɗa ko Abdoul Boɗejo won kaaƴe mabɓe gonno Zambi yomi addanɓe caggal leydi kaaƴe en cohla toon joni kaaƴe ko gasa laaɓi aɗa sa wi kaaƴe tan ciftirtumo vesseji accuɗen kaaƴe anda kaaƴe kaltere to a ganda ha vesseji ɗi wajo wino on ɗe paɗe no jodde e ummiɗo Dubaï donc film gonɗo ko film diw yawtu ɗum noon eɗen bismo bandiraɓe yafnade ɗumen e ñalawma ɓennuɗo no gueɗe ɗe no jaarini eɗen beltanoɓe kadi eɗen mbaɗaɓe kadi e kala saaha bayade ɓe lewru korka ndu yoɓe jarlo en ɓe jaafo en eɗen ñagono koye meɗen eɗen ñagono dendagal hettiyankoɓe nde Allah jaɓanta en korka meɗen yaafo en kala ko woni hen perguitte meɗen ko suuɗi e ko feeñi ko tinɗen e kon tinani eɗen mbaɗa kono ko Allah ɓuuri andude golle meɗen ko woni hen moƴƴo o jaɓana en ko woni hen kara o yaafo en en calmini en juurima en bismima dendagal bandiraɓe kala yewtere nde to a jarama paaɗen koye toɓɓe adande mi wawa saccudema haadema faade banggue goɗɗo paaɗen koye candidature Macky Sall ƴamgol mum lefol laamu toyete to ONU hayso laamu Sénégal jaaɓi walla salimane Afrique kam jaɓanimo e juuɗe mawɗo leydi Burundi e gardiɗo kawtal leyɗel Afrique ɓataki makko hettima kanko woni candidat men ɗo e nder Afrique hol yandema hen e tokara aɗa andi Macky Sall wonde ɗum candidat to secrétaire général Nations Unies ko hunde fonde wonde sabu omo yoddi hen omo handi hen e kadi ko Sénégal handi hen wona kanko e hoore makko ko leydi Sénégal ene handi hen kadi ene yoddi hen sabu leydi Sénégal so tawi a ƴeewi guila leyɗele Afrique ɗe indépendance muɗumen naati e 1958 mataw fuɗɗori ko toon to Guinée e ha yetti ɗo yetta hande ɗo ene wonani Afrique francophone e Afrique anglophone naati e nder muɗum ɗum noon so tawi kañumen fof ndendi mbi bir muɗumen ko Macky Sall gembi aɗa andi ñande en kaalino mbimi wonde candidature Macky Sall hay sinno tawi omo waɗa teppe ɗe hay sinno tawi omo waɗa taaɓe ɗe hay sinno omo waɗa peeje ɗe tawde suwa wonde officiel mbawi wiide tan ko ene hani ala hanani ala ene foti wonde ala fotani wonde kono noon caggal nde président Burundi mo ganduɗa kañum ardi Union africaine holliri wonde kamɓe leyɗele Afrique ɗe ɓe gembi ko Macky Sall yo won candidat mabɓe on saaha ɓe nawi dossier ji ɓe dépose yi ko ɗeɓi jafnude hen tan ko leydi Sénégal joɗade ɗum ha ɓiɗɗo Sénégal naajo wona ɓiɗɗo goɗɗo ko ɓiɗɗo Sénégal naajo woɗɓe ene cuɓo ɗum ene darano ɗum yo ardo ɗum ɗo laamu leydi Sénégal ene deƴƴi haalani ha ɗo wona ɗo ko hunde nde gandanɗa hono waɗa ko hamnide no feewi te kadi ko fotani wonde goto mabɓe foof ne kadi wona goto mabɓe foof ni ko kanko Bassirou Diomaye Faye omo foti miijade janggo e jaam holko heɓori aranoydemo kanko de mete so tawi wonko sohli e nder leyɗele Afrique ɗe hol salontoɓe mete ɓen so callanimamo ene welamo walla welatamo e kadi hande o ɗo woni ɗo konngol ko kanko tan jogui ɗum kadi ko foti wonde ko ay mi heeɗima oɗo docteur Dia mo ganduɗa kañum wonno chargé de communication palais de la république o wi wonde Yero Dia Bassirou Diomaye Faye
foti ko yaadude candidature Macky Sall kañum ni hoore muɗum foti darade wona directeur campagne candidature Macky Sall o yaadu ɗumen e leyɗele ɗe tefanoyde ɗum wonɓen kono min mbiyanmi ko Macky Sall hande oɗo yarata ɗo hen e aduna o so dañi directeur campagne so dañani directeur campagne kanko omo timmi directeur campagne hoore makko sabu hande o ko leyɗele ɗe fof ko kañumen goni jaɓanɓe mo sabu eɗen gandi nde wuli hakkude Russie e Ukraine nde metti hamni président fof donki yaade toon goto huuli yaade toon kala biɗo ene yaha Poutine wiya ɗum laakara ko kanko Macky teppiti paɗe makko o yeehi ha toon woodi ko teppitani Afrique teppitani aduna o yeehi to Ukraine la même chose ko kaɗon haala ɗum ɗon noon on baɗɗo ɗeɗon gueɗe baaɗe hono dani en tawi kadi ko ɓiɗɗo Afrique naji ko ɓiɗɗo Sénégal naji kala Sénégal naji ko gañƴama ko fof aɗa foti jaɓande mo ɗeɗo golle moƴƴe ɗeɗo golle payodinde aɗa fotini kadi yaadude e so tawi wiyama wonde ko candidature makko heddi noon ko Bassirou ɗo dari hande ɗo mbaɗa andi won goɗɗo won sinno tawino ko kañum darino darde Bassirou nde tawanno sariya muɗum taƴi wiyata tan kañum ko ala hen darone kadi wadde campagne hoto Macky wadde réussir e oɗon banggue kono noon Bassirou Diomaye Faye mi anda holko nanguimo mi anda holko teppi ɗemgal makko mi anda holko hulɗinimo ƴettude woni ɗin décision ngaji ferme ɗi ganduɗa hoorema ko décision ngaji ɗi laamu foti ƴettude mi anda holmo fattiri ɗum mi anda hol kulhuli makko hen mi anda hol miijoji ɗi o jogui hen par ce que wonko gandanɗa hoorema so tawi yeehi hankkadi ha heeɓi ko jolfo wiyata ko sottina ala ko heddi so wona ƴañde hen wecco muɗum tan ari ha tolnima won on nokku kanko Diomaye ko kanko tan foti darade o wiya eyi walla o wiya ala te kadi wonɗo ena tolno hay so wi eyi makko softat hay so wi eyi makko nattata jadda hay simbi te ɗo joni ɗo yaare he ɗo eyi makko so tawi a ƴeewini fuɗɗima dañde wonɗen gueɗe so wi eyi so wi ala ittata Macky woni candidat somo yinno Macky wona candidat e so yiɗano Macky wona candidat fof Macky woni candidat caggal kay ko woɗɓe ƴetti porti dossier muɗum nayi déposé dossier o jaɓama walla eɗen jakorima jaaɓe heddo leyɗele Afrique ɗe so tawi mbi ene jogui leyɗele joyyi ɗe gandanɗa hoore maɗa ko kañumen jogui doole ɗe ɗeɗen leyɗele joyyi woni États-Unis woni Russie woni Chine woni Angleterre woni hol leydi gondi kadi Royaume-Uni ɓeɗo goni droit de veto famide kañumen jogui droit de veto kañumen mbiyata eyi kañumen mbiyata ala kono noon enen heddiɓe ɓe mbawɗen tan ko gembude jaaden e nder hen te ɗeɗon leyɗele ne kadi eɗen jogui jorto moƴƴo ko wayno Russie eɗen jogui jorto moƴƴo ko wayno Amérique eɗen jogui jorto moƴƴo ko wayno Chine eɗen jogui jorto moƴƴo ko wayno kamɓe woni o sen teyni mbiyen kamɓe fof eɗen jogui e mabɓe jorto moƴƴo ko gonga noon postoji baɗi ni ko tato poɗodirta ɗum walla ko ɗiɗo poɗodirta ɗum ma woni so tawi en mbi tato koto leyɗele golfo ɗe walla to anglophone walla to francophone ko ɓeɗo goto hen fof ene yiiɗi candidat muɗum heddi noon candidature Macky Sall ko yalti ko won dariɓe to ene mbiya wonde ala anglophone en yo ƴettu ene gembi oɗon gembe ɓe mbiya ala yo debbo yo ƴettu ene gembi oɗon gembe kono noon kamɓe ɓeɗon wiyaɓe fof so tawi en ƴeewi min to banggue hoore min fof e famɗude gandal mbiyanmi ko posture mo Macky Sall jogui o kamɓe ɓeɗon wiyeteɓe ɓe ngala oɗon posture par ce que so tawi en ƴeewi jomum ɗo rewi ɗo woni en ƴeewi CV muɗum wona CV to banggue jangde to banggue diplôme ala to banggue management holko jomum holko waɗi to banggue management to banggue gardigu Macky holko ardino ha yettiɗo hande o gaga wonde directeur Petersen gaga wonde ministre de l'intérieur gaga wonde premier ministre gaga wonde président assemblée nationale gaga wonde président de la république du Sénégal gaga wonde président union africaine gaga wonde président CEDEAO ɗum ɗo foof so tawi arti e hoore goto ha hiddemo poste goto dowrowo so tawi ko posture ƴeewete min mbiyata ko Macky ene timmi candidat o ɗo jarama gartene ko kala leyɗele anglais leyɗele fays ko poɗoderoji laamiɗo Afrique guila e moɓodal Berlin ha yetti cosgol OIA leyɗele anglais e fays ne poɗodira yimɓe mum koye ni henna mbiyen anglais dañi Boutros Ghali mo leydi Égypte woni secrétaire général waɗi gueɗe baɗɗe fayida caggal muɗum ko Kofi Annan mo leydi Ghana kañum e hoore muɗum waɗi haysine ko mandat ko wawno dañde mandat ji ɗiɗi kono kam woni Afrique naɓe kono ko anglophone naɓe kono ɗum kono mbiɗa ni hikka wiyama Amérique latine ko kañum foti ƴamde lefol laamu walla beele ko ɓen Amérique naɓe gembata walla ko debbo foti ardade baba cikkuɗa ɗum beele ne wawi ɗeɓde leltinde walla tardinde ko wiyete ko candidature hono ƴamgol lefol laamu président Macky Sall mi sikkani heddi kono mawɗo Abou yini
aɗa andi ƴamgol kam so ari goto fof yaltat hollita yidde mum ha heddo noon ko ɗo ɓetteteɗo manam les critères beele jomum anda noti critère uji e ko way noon kono foy wad noon mi yiyata ko ɗum lobbyŋaji kono eɗen jogui hen yakar toujours sen kaali ɓen min mi mboɗo jogui yakar Macky hande oɗo saaha kay ko kañum hoore mum ene laaɓi ko kañum lomtoyto Antonio Guterres mawɗo Abou Gaye haali ɗo ene sa ƴeewi to banggue biographie makko walla ɗo rewi to banggue profiling ɗo rewi guilay local ha international kono tan sa ƴeewi to banggue expérience makko au niveau international nde o woni président CEDEAO woni président Union africaine darde makko haare makko toujours wonanno ko wadde feere ha Afrique beele ni kañum heɓa droit de veto a haali ɗum mawɗo Abou ko ɗum wonno haare makko Afrique heɓa droit de veto beele kañum ne janggo e jaam to banggue conseil de sécurité ko watte toon décidé ko beele Afrique wawa yiide toon hoore mum kañum ne jogo konngol jogo janggo e jaam so tawi responsabilité ji ne ƴette kañum ne ande ɗo dari noon no waɗi no Afrique watti tawtorede e kawtal G20 noon o waɗi ha Afrique dañi siège e Fonds monétaire international noon no waɗi ha Afrique watti yaade e koɓe mbiyata ko concert des nations ji e dente kewɗe ɗi ganduɗa aduno ene hawroya toon eɗen gandi wonko golli wadde ɗum ɗon tan hande ko sababu Afrique o fof wawa rendude ngembamo beele o wona ko yiyete ko secrétaire général des Nations Unies ko gonga sa ƴeewi beele ɗum ɗon hande ko gonga sa ƴeewi to banggue hande conseil de sécurité o ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui ko yiyete ko droit de veto wonande ko kañumen hande kala ko wawi waɗede dow ɗum ko dow tan kono yimɓe ne gandi ko woni ko less yimɓe ne gandi ko won toon ko so mbi ko so mbi ala ko holon ko France ko Russie ko Chine ko Royaume Uni ko ɓen ɓe ganduɗa ko woni États-Unis d'Amérique hay so tawi o saaha hande mo gonɗen eɗen gandi ni to banggue candidature kamɓe foof noon yiɗɓe ƴamde lefol ngol eɓe préféciji ɗi jomumen obstacle uji ɗi ganduɗa hande nande caɗele géopolitique international oɗo guerre mo ganduɗa waɗi dessiné donc ɗum ɗon ko probléme mais États-Unis hoore mum eɗen gandi kanko Donald Trump o waɗino contredire Union Afrique ONU sibu kanko no waɗi blog makko wadde défier sa ƴeewi ɓen ɓe ganduɗa ko OTAN o e ɓen ɓe ganduɗa ko le BRICS en par rapport e kañumenne o waɗi kanko ko yiyete ko somi juumani ko conseil de paix ko way noon États-Unis d'Amérique tan ne waɗatno hen participé à hauteur de 25% to banggue ko ganduɗa ko ɗum woni ko waɗatno e ONU kono fo e wade noon to banggue relation mo mawɗo Abou yi o katantagal leadership Macky Sall ko ɗum waɗi hokkata en sen lelima mbiyen mine emi jogui ɓerɗe deeƴe Macky Sall wonat sibu yimɓe ne gandi jokkodiral makko e Emmanuel Macron kanko mon haala directeur makko de campagne beele o fotan ɗum wonde min mbiyami ko beele janggo e jaam ni Emmanuel Macron jogorani wonde directeur makko de campagne yimɓe ne gandi hakkude makko e Russie yimɓe ne gandi to banggue monde musulman o kañumenne ko ɓooyani ko kañum mbaɗi plébiscité wonande wadde porté candidature makko o yahna ɗumen surtout ɗon ɗo jeeya donc ɗum waɗi mi yiide min mboɗo jogui hen yakar kanko Macky Sall mi yani kene gakkina vraiment ko fatuno e candidature makko heddi noon to banggue Sénégal no mawɗo Abou ni c'est regrettable ha hande so tawi konngol Sénégal nanaka mboɗo sikkuno ɓe potino hebde jangde e candidature Amadou Hott e mois de décembre somi juumani nde waɗatno kañum ne yinno hebde BAD banque africaine de développement yimɓe fof en jii soutenance mo Seydou Ould Tah mo yaduno heeɓi ha ni e leyɗele goɗɗe ko wayno Côte d'Ivoire en e ko way noon jeehi mbaɗi porté on mo ganduɗa ko Seydou Ould Tah wonani en mette wonani en jii ko ɗum donc ɗum ɗon fof eɗen ganduno ko ɗum défaillance to banggue diplomatie ko ɗum laxisme to banggue laamu men noynade tan wawde nangude ɗum no nanguiri c'est vrai que ɓe mbaɗi hen ɓe mbaɗi ɗum soutenir e ko feeñi kono to banggue ko diplomatie namdi ko on gonnoɗo ɗo debbo o waɗani quand même o waɗani ko fonno wadde hande
ko ɗum honneur fonatno wonde kamɓe leydi Sénégal so ɓe jaltino yiide wonde ko kamɓe ponno jaɓɓade ɗum yiide wonande ɓe dañi ɓiyiɓe waɗi porté candidature mum toon to o ni kanko Bassirou Diomaye ne yodno kanko hayso tawi o wonano quand même directeur de campagne o jeeye ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗata porté candidature Macky Sall kono hande oɗo saaha min sinno ko min waɗatno conseil président Macky Sall mi mbiyami komi yaafimo soutien Sénégal mawɗa Abou baade kay ko oɗo régime jooɗi ɗo so tawi kay ko min mbiyami komi yaafimo soutien o mo ganduɗa ko leydi Sénégal sibu jeeyede ɓe heen ni sa renaki janggo jaam beele ɗum jogorani addoyde caɗele e candidature makko par rapport e ko yiɗi ƴamde ko e yandam min a jarama toga déjà wi presde koya ardinte ndeɗo fedde wonmoɓe leyɗel Afrique yinnoɓe walla terɗe jaggue Afrique yinnoɓe wonde ƴamde lefol laamu ngu dañani kono hay bandiraɓe koko gila ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi joyyi walla ko waɗi ɗum seeɗa wiyede Afrique naaɓe koɗɗiɗo tan meeɗi ardade ngal ɗo dental caggal muɗum kadi wiyede ko jaaɓe ɓe Angleterre jimno ɓe France jimnoɓe meeɗa dañde hen ɓe Portugal jimnoɓe meeɗa dañde hen ɓe Italie menno seeɗa ɓe eɓe ganduɗa kañum goni hono Belgique meeɗa dañde hen cikkuɗa hikka beele fotani wonde dande laamu leydi France ade kañum jimno Sénégal e ɓeeɗo dawa dande tindino Baba wi ni hayso Emmanuel Macron wona directeur campagne ɓenda o beele eɓe daña woni e wiyeɓe ɓe jimno e Afrique kamɓe faysna ɓene laamima nde ɗo fedde e togata a haali haala ka gasi 1945 nde Nations Unies waɗa créé tuggude nden fewde ñallangal hande duuɓi ɗi keewi ardiɓe ɓe keewi kono noon Afrique no mbiɗani ko ɗiɗo meeɗi hen dañƴe woni Boutros Ghali woni Kofi Annan ɓeeɗo ɗiɗo te sa ƴeewi kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo fof koɓe pays anglophone en eyyi koye jimade muɗumen ɓe gonno hande o so tawi ɓiɗɗo Sénégal najo yalti walla ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo walla ɓiɗɗo Mauritanie najo wonata koye jimade Faraïse goni e ɓeɗon wonɓe jimade Faraïse kay ne welsintako ɗum alay saago daror no Mohamed Ndim no wirini en Emmanuel Macron foti wonde directeur campagne Macky Sall par ce que Emmanuel Macron so tawi darima wonde directeur campagne Macky Sall wona Macky Sall o wonani directeur campagne mo ala ko Faraïse e hoore muɗum ko Sénégal e hoore muɗum ko Afrique e hoore muɗum surtout noon ne kadi e Afrique francophonie heddi noon so tawi en ƴeewi tan enen to banggue jokkodire ɓeeto en ganda ɗumen no feewi wonande candidat ji goɗɗi biyeteɗi Amérique latine walla debbo walla ɗuna en ganda postiraji mabɓe eyyi ɗum noon tawde en ganda postiraji mabɓe mo ganduɗen posture muɗum o ko en on kaala hen haala muɗum tagui en haalde haala makko ne ko ƴewde ɗo rewi ɗo ƴewde kala hen ɗo rewno holko golli ɗon e holko waɗi ɗon ƴewde kadi hay nde o rewani ɗon nde holko wonno darde makko ndim haali joni wonande omo wonɗo darinoma e nder fedde gotago windere nde o darinoma o ƴetti konngol o wi wonde Afrique yo dañ jeeyede e conseil de sécurité o yo dañ jeeyede e kowhoyɗi yo dañ jeeyede e peeje ɗe ɗo pewjeteɗo henna donc ɗum ɗon foof haysino tawi jaɓaka à 100% yiyande makko kam e miijo makko konngol ngol o adduno ngol ɗon konngol nanama tonggama heddi ko holde heɓuri wadde mete ma waɗ e gurdam meɗen walla ala ko caggal gurdam meɗen kono en anda kam o addi ɗum ɗon saabu eɗen gandi kadi darde makko e nder leyɗele Afrique humpani hay goto darde makko hakkude makko e hoddiɓe makko eɗen gandi ko jaam tan woni ɗon jaam gonɗo ɗo no feeñi eɗen gandi hakkude Mauritanie e Sénégal guila leyɗele ɗe keeɓi indépendance 1960 fewde ñallangal hande e wiyatno taccirde woodi tan ko Rosso taccirde wonde Rosso nde ko Bako wonno ɗon en jii pont so tawi darnama ɗon pont o waɗama ɗon wiyama wonde goudron ummade ɗo henna e Sénégal fejira leydi Mauritanie yaaha han jantoya toon to Maroc to en gummoɗa Maroc han jantoya Europe waɗi ɗum ko nanodiral e kaldigal e pamodiral pétrole e gaz gonɗo hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal o haalaluji kaaleteɗi toon ɗi pétrole oɗon e gaz o ɓooyi jangtede e nder leyɗele ɗiɗi ɗe kono noon holde ɗum yuli holde ɗum fuɗɗi nanodiral ngal holde daña pamodiral ngal holde waɗi koye laamuji mabɓe waɗi koye laamu makko kanko Macky Sall enen fof eɗen gandi hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie eɗen gandi ko gonga ko leyɗele ɗiɗi saabu Gambie lombi koye nder leydi Sénégal kono eɗen gandi e laamɓe Gambie ɓooyɓe ɓe guilay Dawda Kayraba Diawara en eɗen gandi kala nde
kine muɗumen kaaɗi nde giri muɗumen lammi doganta ko leydi Sénégal ari ɗum kuppi ko e saha Yaya Jammeh nde woni ɗon nde kanko Macky nde o ari nde o darima e darde Yaya Jammeh artude ɗum e peewal hakkunde leyɗele ɗiɗe jokkodiral muɗumen hay sinno tawi Yaya jaɓani ɗum o waɗi feere ha o dañi bir o dañi mo gembi ari ɓe dirtini Yaya ɓe guitti ɗum ɗon on ari ɗum ɗon hollit tan ko hakkunde leydi Sénégal e leydi Gambie musidal gongal ɗon ngal e koddigal e cehilagal kutodiral gongal ɗon ngal saabu Adama Barrow oɗo eɗen gandi nde o waɗa élire président de la république ko ɗo o waɗi prêté serment makko wondore makko ɗo o ƴetti lefol laamu e nder leydi Sénégal nde o ƴettata ɗo lefol laamu e nder leydi Sénégal e aljuma mo ari ɗo o juuli ko ɗo juma Cheikh Oumarul Foutiyou ɗo en donc ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema kolliroje kanko président Macky Sall e saaha makko hakkunde leydi Sénégal e leyɗele Afrique ko jam tan meeɗi wonde ɗon hay caɗele goto meeɗa wonde ɗon hay sinno tawi jomum ene pelɓodira sahaji kono pelɓodiral ngal so tawi waɗi heewi haade tan koye haala haade muɗum siyoyde haade muɗum haaloyede banggue goɗɗo haade mum haaloyede e beddaji tar ko koyɗe moƴƴe koyɗe jamiyama e dogama e nder hen heddi noon ko arti ha hande o e leyɗele francophonie ɗe kamɓe ko gonga enen fof eɗen jogui yaak kamɓe foof gembude ɓe Macky Sall kono kadi eɗen jogui yaak jokkodiral hakkude président Macky Sall e leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa hono kadi min jogui droit d'auteur ɗeɗo eɗen gandi musidal e cehilagal gongal hakkude mabɓe e jokkodiral gonnogal ɗon ngal wadde ɓeɗon so tawi ƴewat tan koko faati e hono Nations Unies ardade ɗum so tawi ko jomum ko neɗɗo maslaha ko neɗɗo jamyama ko neɗɗo joguiɗo wonɗen gueɗe tawi ko faati e moƴƴere eɓe gandi Macky ene jogui ngalɗon jaɓɓal ene jogui ngoɗon yeeso ene jogui ndeɗon darde tene kadi ene timmi ɗum so tawi darima ene heewa jeese yimɓeɓe ene heewa guihi yimɓeɓe wona président mo gandanɗa hoorema so tawi darima ko feccata ko yeeso maɗa hen banggue jiiya hen banggue mbasa yiide ɗum Allah dandi mo hen kanko président Macky Sall wadde noon candidature makko enen kam ene hawrani en eɗen jaadi hen wona kanko Macky o ala ko Macky oɗon mo ganduɗa hono ko ɓiɗɗo Sénégal najo ko Macky oɗon mo ganduɗa hono ko ɓiɗɗo Afrique najo ko Macky oɗon mo ganduɗa hono ko darinoɗo hanki hecci hanki defandade Afrique defandade leyɗele aduna ɗe par ce que enen en teskem aɗan gandi hakkude Russie e Ukraine nde wuli ha wiya hankkadi ɗo yenne de ɗo ene lewru ɗo e lebbi ɗiɗi musiba koko waɗata ɗum ɗo so tawi décantaki ene wayno leyɗele Afrique ɗe e aduna o fof koye caɗele gonata Macky Sall ko kañum yeehi toon nde yeehi toon Poutine ittanimo gueɗal rokkimo teddugal jaɓanimo ko ɗaɓɓirno ɗum ko ɗum ɗon wona hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko werde so tawi jomum ko dutteteɗo teddugal tan leyɗele Afrique e leyɗele aduna ɗe fof ene poti gembude mo kanko Macky Sall saabu mo timmi wattude hen aussi ene jeeya e aɗa andi candidature aɗa neɗɗo a jogoto projet a jogoto programme sa ƴeewi won interview ji ɗi o waɗata e won scène uji mawɗi omo haala réforme uji ɗi o annoyi wadde janggo e jaam so Allah addimo e wonde secrétaire général des Nations Unies mais mbasen yeji ɗi aussi mawɗo Abou waɗi haali e réalisation uji makko to banggue diplomatie hakkude leyɗele ha waɗi fluidifié hakkude leydi Sénégal ha e leyɗele keddiɗe mais deftere makko nde o windi Sénégal au cœur warto windi deftere Afrique au cœur ɗum ɗo fof ene jeeya e ko ganduɗa ene waɗa comptabilisé candidature makko e toon to poste secrétaire général des Nations Unies mawɗo Abou a jarama noon mataw nder toɓɓe nde ɗeɓi woɗɗode seeɗa on jarama on pamni kono eɗen gandi e 81 mbiɗon ni Daouda Kairaba Diawara nde omo ganduɗa ko kañum woni Koko Samba Sagna fiɗum ngal ko ɗo mofti no mbiɗa mofta ha feewi ha heɓla wallita ha heɓlama fuɗɗi yaade ɗum nannan ɗon Adama Barrow on kaali joni ko ɗo fewna Burkina Faso sa Jules Diendéré en ko Macky Sall yeehi rehli ɗon ha jaam wawi toon artude Sissoko e Mbalo eyyi mboɗo nera so gatti leydi Mali e saaha Amadou Toumani Touré ATT dernier mandat mum Amadou Haya Sanogo fiɗum ngal ko kanko président Macky Sall yeehi régloye ɗum haali joni Oumar Sissoko Mbalo nde tawi caɗele mbaɗi toon to Guinée Bissau kanko régle ɗum kono ɗum ko sen gatti pont hakkude Sénégal e Mauritanie duuɓi ujunnaji noon ka yo won eyyi koko bak tan wonno eyyi jaaɓi waɗama pont to Farfeñe faade ɗo wiyete ɗo hono Tanda Ba fay Djinoy fay Pakali ha Soma
ɗon kadi ko bagolno ɗon tan har ha ƴettude oto mbiyaɗe mi jogoyen ɗon kadi waɗama pam ɗum fof ko kanko président Macky Sall gueɗe kewɗe yo Allah hokku woni so hawi wona Sénégal tan hawi ko Afrique fof hawi ko leyɗele kaaloje fayta fof kawi wona fulɓe tan kawi ko aduna o fof hawi yo Allah hokkumo o poolgu gatten e ko joli toon to galle laamugo leydi ndi ko ɓooyani Bismango Bassirou Diomaye Faye président de la République gardiɗo dental Diomaye président cobaɗɗo e nder hen jaɓɓe e saliɓe nde o gayni jaltugol gardiɗo jagorɗo Ousmane Sonko mbiyen beele hankkandi koko taaƴi ha laaɓi walla wonko heddi ɗon walla ha joni ko maka politique emon keeɓi ɗum foof eyyi min kam hakkude mabɓe mbiyami ko gasi ha laaɓi sibu ko gonga wonko jiyatnoɗen nde lumbima yo aha o saaha kay min kam mbiyami ko ɗum hankkadi ɗum timmi eɗen gandi saaha fof eɗen jiiya sortie ji mabɓe ko way noon ɓe dokka en des signal ko ɗesata nandude wonande caɗele ɗe ganduɗa nana soomi hakkude mabɓe kono min mboɗo sikki tan hankkadi eɗen mbawi wadde tourner la page caggal jaltal Ousmane Sonko e ko haali ko to banggue wonande Bassirou Diomaye jaɓɓade ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko alliéji wonande ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe responsable uji en parti Pastef e jeeyaɓe coalition Diomaye président yiide wonande nde o Diomaye haalnimo hayso tawino kanko wona noon o nanguirno wonko ɓooyi haɓade waytade yiide wonde permanence APR galle lamorgo fota waɗede tan koɓe mbiyata ko galle batirɗe dawrugol e ko way noon noon no ɓe mbiyatno Macky Sall watti galle lamorgo permanence APR watnomo wasde ɗum hadde président walla salanade gantinde ɗum ko so tawi o haali ɗum ne wawi yiidirde goɗɗum wadano yiri wadde so tawi kamɓe hakkude mabɓe yeehi ha ɗo heeɓi ɗo ganduɗa wonko ɓe cuuɗodirta walla wonko gañami yiide oɗo hadde jomum yiide hen salade ko wayno walla mi jogade hen mettere ya probléme o haali haala to banggue wonande kanko premier ministre so tawi poste makko ittama o jooɗo o rutto e opposition donc ça veut dire wonko woni nder koɓe kaldani hakkude mabɓe ɗon ya probléme mais yiide wonande oɗon dualité coalition Diomaye président enen mbaɗen concentré e fil mo gonnoɗen o presque ko parti mo ganduɗa walla ko coalition mo ganduɗa wawa gagnade hay bureau téléphonique donc wadde ça veut dire hakkude mabɓe dualité o ko gonga ne woodi kono ya probléme hakkude mabɓe won caɗele woni hakkude mabɓe ɗiɓe kaltidani kanko Bassirou Diomaye omono nangti ha joni e coalition makko Sonko nanayi parti mum Pastef yiiɗi ko yo coalition saayi kanko mo sali donc wadde caɗele nana hakkude mabɓe bon ɗum ɗon ko probléme kono min mboɗo sigi hande oɗo saaha beele ko ɗum fonno wonde hande darde mabɓe si eɗen gandi ko ɓooyata ɓe mbaɗa fete duuɓi mabɓe ɗiɗi koɓe gaari e laamu ngu hande so tawi gonnoɗen koye wonde phase ɓeeto mbaɗen ɓeeto holko ɓe mbaɗi holko ngakki holko woni caɗele holko poti usude holko poti wadde kono ha hande kamɓe ɓe goni koye caɗele guéguerre politique coalition Diomaye président parti Pastef donc min mboɗo sikki e o saaha mo gonɗen e tension géopolitique mboɗo sikki wonko fonno wojjeɓe ko wona quand même coalition Diomaye président et on parti mo ganduɗa ko Pastef au moment où hande mawɗo Abou so tawi a ƴeewi won kabinaji kollitima wonande mbima e 2024 2025 sa ƴeewi to banggue leyɗele ɗe ganduɗa au niveau ko mbiyata ko croissance régionale hande ardi Sénégal ko Guinée to banggue PIB mum ko 35 milliards de dollars 35 millions de dollars to banggue PIB hay Gambie hande woni yeeso ma donc mboɗo sikki ɗum ɗon ko des questions ɗi poti wadde prêter attention ɓe mbawa ƴewde holko ɓe poti wadde au moment où hande leydi Sénégal ko producteur pétrole yimɓe nanayi guerre mboɗo sikki hande fonno wonde position mabɓe ko wawde ƴewde hol darde nde ponno darade ɓe dardo e ɗen leyɗele ɗe ganduɗa ko kañumen daari gam tenoyde jaam hakkude Israël États-Unis d'Amérique Iran e ko way noon kono wona wonde quand même position ko ƴewde des adversaires politiques
routade opposition yide wonande min so min mbaɗama ni mamin mbaɗrande leydi ndi ingouvernable e ko way noon donc ça veut dire ko ya probléme beele hande ɓe mbaɗɗen ɗo ɓen ɓe ganduɗa ko wannoɓe porté projet mo ganduɗa yimɓe ɓe population ko ɓuuri ko hewde mbaɗi ɗum épousé ha gaari totti ɗumen joƴƴini ɗumen e laamu beele koɓe gaduno ko e population eɓeni hen ha joni min mbiyami koɓe mbaɗi trahir ko yiyete ko la conscience de ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni population sénégalaise donc min mboɗo sikki ko toon ɓe ponno ƴewde FMI wonko wanno projeté Sénégal ɗon ɗo dañi to banggue pétrole mum wonɗo imno taux de croissance mum e ko way noon to banggue ngaalu mboɗo sikki ko toon ɓe ponno hande wonde haare holno Sénégal yarata yeeso hol caɗele ɗe ganduɗa hande ko ɗeɓe teski wawde safrude ɗum e koye noon kono wona kay caɗele coalition Diomaye président e on mo ganduɗa ko parti Pastef hande yimɓe ne gandi ya probléme par ce que kanko Diomaye e haala kamɓe député ji mabɓe yanoɓe toon ɓe mbi ko wonande nde ɓe posi mo question e ko yewtino e candidature kanko Ousmane Sonko o ko ɗum ɗon wona haaju makko Ousmane Sonko kañum ni ko so itama e poste mum premier ministre ruto e wonde opposant donc a wawa wonde premier ministre en tant que mo ganduɗa ko gonɗo e institution joguiɗo appareil état aɗa jogo posture won ko yiyete ko opposant mboɗo sikki ɗum ɗon wawno kadi ɗum ɗon ne wawata nawde leydi yeeso par ce que en jii kala to ɗum ɗefno arde to banggue cohabitation ko way noon est ce que Senghor Mamadou Dia en jii ɗo ndewti to banggue stabilité leydi ndi caɗele gonoje hakkude mumen yaaha ha waɗa impacté situation leydi ndi mboɗo sikki ɗum ɗon ne ko guiley joni so tawi en mbawi gollodade min kam nangomi ko mbawa gollodade kanko Bassirou Diomaye haddara ko duuɓi ɗiɗi e pouvoir duuɓi ɗiɗi nde hitande ɓe payi koye campagne présidentielle e ko way noon duuɓi ɗiɗi ɗi pour min ko yo ƴeew o waɗa débracé Ousmane Sonko kañum ne wawanayi heblade so tawi lawol hokki ɗum yaade élection ji ƴeewa holno heɓori yeehi kanko o ƴeewa janggo e jaam ko waɗete comptabilisé bilan makko tawi janggo e jaam so yeehi mo dañ kam ko acci ɗo tawi kam wona ha joni ko caɗele mimi coalition Diomaye président parti Pastef mawɗo Abou mboɗo sikki ɗum ɗon kam so tawi ha joni ko ɗon ɓe jokki ɗo paaɗen ɗo moƴƴani en jii situation gonaɗo ɗo faya ɗo kadi ɓurata musde a jarama noon feeñi ha ɓurti en jii Waly Diouf Bodian ñande toon wattede waɓeno Cheikh Bara Ndiaye en waɓeno Waly Diouf Bodian en Bilal Diatta en e ko nandi hen won hen mbaɗi kañen batuji men ko hedde diwan Kemasa to so mi jumani walla ko nandi hen en jettino docteur Seydou Diallo mo Bokke mo ganduɗa kañum mo holliti wiide oɗo saaha joni nde muusi toon to Kemasa nde kañum jamno jaɓɓade meeting ɓurnoɗo mawnude o kono hande mataw ɗum ɓuuɓi hewɓe jiɗi naftade jettimo kanko Seydou Diallo ko ɓi Mamadou Aïssa jeyakoɗo Bokke Diallo wiɗo en jettimo no fewi no fewi no fewi libgol mo ganduɗa ko Bassirou Kébé tawno Ndiouga Kébé directeur SN HLM kadi ne jeyɗe ɗon caɗele togata mi yattoɓe wonde nde hol yiyande ma e ɗiɗo batuji mbaɗaɗi e oɗo coow o pila meña hakkude gardiɗo jaagoɗe e mawɗo leydi e togata min de mbaɗa andi gueɗel Ousmane Sonko sinno tawno kanko jooɗi japperɗo Bassirou Diomaye Faye jooɗi ɗo tawanno riiwi ɗum ko ɓooyi sinno tawno ko Ousmane wonno président Diomaye woni premier ministre Diomaye waɗirino waɗirta ni tawno riiwi ɗum ko ɓooyi walla taw Diomaye démissionné kañum ala Diomaye démission taw riiwat ɗum o fatata ha démission par ce que démission de ɓe mbiyata wonde ko faiblesse wonande président jaɓara ministre muɗum démission e Afrique eyyi wiyete tan ko président riiwi pour hollude pouvoir muɗum so tawi a ƴeewi Ousmane guila ɓe puɗɗi fewde ñallangal hande ko je dis j'ai fait je dois fait tan mo gasata Bassirou kam ala ko wiyata te eɗen gandi min ko hunde nde ɓooyi mi haalde hakkude mabɓe koko gasi guila ko ɓooyi oɗon mbiya ɗo ko malde politique walla ko ni ko na malde politique ala e gueɗe mbaɗe ni par ce que ko jiiɗa ko tuggude nde ɓe jooɗi e jappere law fewde jallangal hande hay goto meeɗa nande Bassirou Diomaye Faye ene kirtika Ousmane Sonko hay goto meeɗa nande Bassirou e Ousmane ndeyda haaɓe gayna Bassirou yaltina ko haalduno e Ousmane nder Ousmane kala nde deyde Bassirou so yalti koɓe kalduno nder ko yaltinta ɗum boy est ce que cikkuɗa o dartaki noon holo d' après propos ji makko toon to paale yiide min candidature Ousmane Sonko wona min hankkadi ɗum wona ha jaam aɗa andi ko ɓuuri sellude ko min ko paammi mbima wonde ko sinno tawno ko Ousmane jooɗino ɗo jooɗi ɗo o faddata ha ɗum ɗo ena tawa ɗum ɗon tawno riiwimo ko ɓooyi
ɗum ko hen gueɗal gongal ngal mbaɗa faami Basiru so tawi woni wi wonde ena teddiniraɓe kumtari o adi ko coordinateur uji ɗi wona coordinateur uji Pastef wonɓe e département ji ɗi o ruttiri o waddi hen député ji ɗi e maire uji ɗi a faamide e nder hen ɓeeto Ousmane tinano walla taw wonno wano o tini eyyi o tinano par ce que woni o tinani o disnaka o waɗani e haydara ko geddunoɗo ko sikkuno ko ɗum wodani o sikkuno hanko ɓen représentant ji Pastef ɗi so tawi jeehi no ɓeeɗo député ji ɗi no mbaɗini ɓe ko noon mbaɗata o tawi ɓen mbaɗani noon député ji ɗi ɗo nodda ɗo kanko o wi wonde ko yaadani hen hoto Basiru noddu ɗum o haali hen hoto Basiru noddu o yaadani so noddi hoto nodde galle laamu a faami walla so noddi hoto nodde galle laamu Basiru wimo wonde neɗɗo so tawi aɗa bismo koɗoma bismotoɗa ɗum koɗo koɗɗa kono mi ko paale ko toon mbawmi bismade aɗa andi gila ɗon tan kam Basiru no jogui 16 mum pourquoi noddani ɓe toon non Basiru ko jogui 16 muɗum fof Basiru hoɗani to 16 e ko nde ñiganno to Allah mbaɗa faami Basiru ene ñiganno mbimam wonde ko kanko Ousmane nde o wi Basiru ala oto waɗ ɗum saabu ni Basiru wimo wonde ko min ko ɗo mbawno bisma par ce que koɗo so tawi aɗa bismo ɗum bismotoɗa ɗum koɗo koɗɗa kono mi ko paale galle ma walla galle dendaɗo galle ɗo koɗɗa so yiiɗi yarugo luwas ko ɗon tan koɗɗa ko ɗon mbawata bismade koɗo awa bismade koɗo e gallam tawa tintinanima heddi noon ko ɗum ɗon foof e waade noon kokoɓe calotono kanko Basiru o ari o waɗi ɗum heddi wonkoɓe kaldi nder kanko e Basiru ɗum ɗo kaala ka o yaltini ɗo ko haala kaalaka nder o fotani yaltinde ɗum boowal kanko Ousmane ko hollirde han kanko Basiru omo jogue muɗum yaw mo jogue Basiru o so tawi on keɗima haala makko wonde Basiru ko président de la république jogui ndigal koye laamu kañum jaɓata kala ko ene waɗe ɗon ko ma jaɓa ma salo min ko min woni président Pastef kala ko ene waɗe nder parti o ko mami jaɓa mami salo kaɗo haal holko ko firte holko ka rondi ɗum ko gueɗal hen gota gueɗal gongal ngal Basiru andi hande o andi hande o hol député ji Pastef naaɓe wonduɓe e makko hol maire uji Pastef naaɓe wonduɓe e makko e holɓe gondani e makko o andi ɗum hande o Basiru ko ɗum yiilotono aɗa andi o wino Ousmane Sonko min komi stratégie ɗum tan woni ko Allah wawni joni noon ɗum ɗo wonno stratégie makko andude kanko hol wonduɓe e makko eɓe gondani e makko e nder assemblée nationale o e nder mairie o mawɗa bo haali ɗum kanko haali ɗum par ce que o yi Diomaye haali ɗum o yi ko won jeeyaɓe Pastef ko kañumen mbi yo faabu ɗumen beele ɓe mbawa dartade ko ɗum saabi noddago donc non jimmi ko tawtode o yiidemo wadde noddan ndu kam ko wawi hen wonde fof kanko Basiru kam o ɓeeti o andi hankkadi nattima kam nele Mamoudou nden wiyatano ko yoɓe daro won député ji mbino yoɓe daro so tawi ɓe darima ko wiide wonde goto fof yo huñ junggo gonduɗo e Sonko emo wondani e Sonko joni noon ɓe gandi gonduɗo e Sonko emo wondani e Sonko filnitere muɗum ndeɗo e kaɗo haala kala Sonko kala nde jiiɗa o dañi échec e to banggue Basiru o yaltata ko boowal o victimise o yurmikino metama yimɓe jurmo metama yimɓe dokkumo gonga kono noon Basiru ko wawi wonde foof andi ɗum ɗon e ko heddi ko eɓe paye congrès maɓe paye o kamɓe ɓe mbi wonde ko aɗani ko kalɗa ɗo ene ko nde ɓe jeehi paale ɓe mbi wonde ko Basiru yo haali candidature Ousmane Basiru wi wonde ko wondaka candidature Ousmane ɗum ɗon ene muusi Ousmane ko Ousmane wiyata wonde ko haala toon ko min ko kemmi ko ɗum ɗon ene jeeya ko heeɓi ko toon haala ko nder ɓen kaalanimo ɗum walla ni nde ɓe jooɗi eɓe gone batu nde wonmo noddi téléphone ene joƴƴini téléphone muɗum taw ko kanko woni heɗade e nder batu ngu o wima wonde ko kanko o fotano toon yaade par ce que ko calinoɗo o yiɗano yaade toon kono noon o ƴeewi tawi ɗum ko teddugal ko bismama ko korka tan yomi yaami ƴetta hen tamarowel gotel mi yara toon café goto mi ɗumnina mi yaaha lawol te kadi ko noon o waɗi par ce que o tawaka fuɗɗode nde o tawaka gasnirde firti ko kanko ko boycotɗo ɗum heddi noon ko ari ha ɗo min mbiyatmi ko Basiru Diomaye Faye mi anda hol kulhuli makko mi anda holko renti kono kala ko fotanno hulde hankadi o foti suftude ɗum kala ko rentotono foti nattude rentade ɗum par ce que ɓe mbima wonde so tawi aɗa doga bone yato fetaka e tinde ma so tawi noon ala ko heddi so wona gulali gulli hankadi bawɗi e koriɗi certi hunde so tawi ari ha ƴayima e wecce maɗa walla riwima ha ɓaggima e ɓalal wodanma ko dartade Ousmane riwi Basiru ha Basiru ɓaggima e ɓalal kala valeur mo président de la république fonno jogade mo Basiru fonno jogade Ousmane itti valeur o itti martaba o itti daraja président Basiru Diomaye Faye ɗum ko Ousmane waɗi ɗum
pourquoi Ousmane waɗirani ɗum so wona famɗindemo e junniddemo kala ko haali Ousmane haala goɗɗum kala ko waɗi Ousmane waɗa goɗɗum kala ɗo yi Ousmane yaha banggue goɗɗo kala ko wi Ousmane wiya goɗɗum donc ɗum ɗo fotani wonde hakkude premier ministre et président de la république min ko min suɓima ko min wanma ɗon koye jiimandam gonɗa so tawi mi natti weleɗa ummoto ɗon aɗa andi ɗum donc a fotani wonde ɗon min e laamam aɗa jumpami e nder hen aɗa jumpami e nder gouvernement aɗa jumpami e nder leydi aɗa jumpami e nder fasiraɓam président de la république wonɓe e nder afrique wonɓe e zone francophone wonɓe e nder aduna o kala Ousmane holɗo meɗɗa yiide Ousmane tuggude koɓe ƴetti pouvoir ko fewde ñallagal hande Ousmane dari porti drapeau Bassirou Diomaye Faye ena manta ɗum en yetta ɗum ena jarfa ɗum a yiyani kala ɗo jarfi Bassirou o waɗata ko domel ngata wutta aɗa andi domuru arata ñeefa ha wula sa ɓoslitinum wutta ha ɓuuɓa kadi ndecca kadi continue ɗoygol kadi continue ñeefta Ousmane ɗum woni ko waɗata ɗo henna ko ɗum noon feeñi e hecci hanki ɓe jeehi palais ko ñande aljuma o fini dimanche o waɗi point makko de presse no woyri waɗirde en ligne ni o haali ko weli fittanu makko ɓuuɓi ɓernde makko o haali ko junnita Bassirou o haali ko bonnita Bassirou kono noon woni ko fonno haalde ko fonno haalde ko e kamɓe koɓe ponno haalde ko Bassirou kañum woni président ko kanko woni premier ministre yimɓe so tawi ene mbiyatno ala eɓe beldi ƴeew kadi ko haali ko foof de o rutti o wi wonde min hay goto wawa ɓilade hakkude amen won dariɓe ɓe ena gasa ɓe ena gasa ɗaɗi ɓe ena cira siroji ene jiiɗi hakkude amen yo bon kono ko eɓe tampina koye mabɓe wona ko bonata o rutti kadi o wi wonde min e Bassirou min pamodirani politiquement min pamodirani to banggue gouvernement o holno ɗum wonirta hay goto wawa ɓilade hakkude moɗon won dariɓe enen jiiɗi bonnidde te on pamodirani e to banggue politique on pamodirani to banggue laamu te Bassirou kañum woni président de la république mbiya wonde on pamodirani heddo ɗon keddoɗa ɗon wadde Bassirou ko kañum foti timminde fayidagal muɗum ummo daro anda ko Sénégal naaɓe cuɓi ko kanko totti leydi ndi so moƴƴi ko kanko leydi ndi so boni ko kanko ala ɗo ɓe meeɗi jooɗa tuggude koɓe jooɗi ko fewde ñallagal hande eɓe ƴeewa holko moƴƴata e leydi ndi ko taw wona e dow dugu kala nde ɓe kaali ko moƴƴata e leydi ndi taw ko eɓe kaƴi haɓe gayni Ousmane yalta wiya wonde min ko ni jiɗi ɗum ko ni mbimom pourquoi Ousmane ne wiyam kanko foti wiide Ousmane forani wiide o Bassirou kañum woni président de la république Ousmane ko simple premier ministre anani kadi o wima wonde ene wiya wonde par ce que o yeddirima haala Bassirou wino wonde yiɗi ko premier ministre super fort o wi kanko wona super fort premier ministre uji aduna ɗi foof kanko ɓuuri famɗude laamu ala ko haalno e Sénégal yoɓe ƴeew wonnoɓe ɗo ene premier ministre uji ha yetti e Boun Abdallah Dionne fami foof kañumen ɓuurimo ko laamu kañumen ɓuurimo pouvoir kanko haydara ala ko jogui hay ko joguino ko wonno primature Bassirou hepti nawti ɗum palais présidence a jaama ɗum ɗo joni holno wiire he wonde ɓeeɗo ene pamodir walla ene mbawri walla ene beldi ɓe beldani ɓe keɓrani weldude ha burfal wuɗɗa haɗata ɓe weldude Ousmane yimɓe muɗum ɓe jiiɗi ko pusde Bassirou yo wi wonde ko Ousmane woni candidat mabɓe guila e joni walla Ousmane wona candidat wawa wonde candidat walla o wiya wonde Ousmane yo fat ha conseil constitutionnel rokka yamiron Ousmane no wona walla wonata ɓe puɗɗo haare mabɓe e Bassirou ha ɓuura ɗo joni kanko e haare ɓe goni kono eɓe jiiɗi ha ɓuura ɗo henna a jaama noon musidɗo wi sa onon yewta no feewi gartami tan koye wiide aɗa sali tout kala sa maka politique ne wawi wonde kono ko wiide ɗum ko yewtere wonde so tawi ko Ousmane mbimi so tawi Ousmane opposition e Diomaye ko kañen jaadoyi so tawi heddi ko hakkude mabɓe e mbawi weltinade janggo parcelle mabɓe jokkoya ɗum ko maka banggue politique ne wawi wonoyde hay goto anda politique ne boni mbaldi jokkoyade Bassirou tawetake gonɗen ko arde ko heddi ko ma en kala Bouga Diouf mo ganduɗa ko sababude coalition Diomaye waɗi wiiwa e nder Pastef ari ga kadi wi ne waɗa soutenir candidature Macky Sall mo loni kadi Mimi Touré kadi ndiwi ɗum ga henna hol gurdam muɗum ma e garto hen e joni o joɗen ko toɓɓe ɗiɗi heddi ko seeɗa toɓɓema Jambal Diagne mimi kam so wonno sago muɗum Macky yo maayi wona ni ene wona candidat a jarama ma e garto on noon ma e garte toɓɓe Madiambal Diagne baba Madiambal Diagne mon ko hesɗi toon to ñawirde Versailles wonde état de yonitade gueɗe makko beele Sénégal timmitini fonno timmitinde ko o arta so timmitani o artata e dabɓa hol yiyande men hen mboɗa andi Iran o kam men beele ma naat eyyi Madiambal ñaware makko riwtama gandi kam actuellement ko ɓe ndiwti ɗum sibo wonko
en laamu leydi Sénégal par ce que nde wonno to banggue wadde extradé jomum nawtude ɗum leydi wondi won charte won bon leyɗele ɗe won koɓe mbaɗi ratifié won koɓe ciifodiri ɗum kadi notoyo droit de l'homme en e ko way noon foddeji e hakke bani adama e bani aada e ko way noon eɗen gandi France ɓe namdinoma Sénégal to banggue wonande des critères kanko garowo beele mabɓe mbad respecté foddeji makko droit ji makko e ko way noon donc ɗum ɗon en jeeya manquement ji ɗi ganduɗa hannde ko ɗum saabi ɗum riwta hay so tawi ko partiel ittata kadi kanko Madiambal avocat ji makko ene mbawi yaade toon to cour suprême ɓe jaaha à cassation donc ɗum ɗon aussi eɓe jogui on opportunité wawde wadde ɗum kono kam eɗen gandi hannde holko saabi ha joni ñawore nde suwa taw wonde définitive ko Sénégal wonko namda to banggue beele janggo e jaam Madiambal so artirama maɓe mbaɗa respecté foddeji mum beele mamba respecté droit ji mum e ko way noon ɗum mi sikkani si en jii le cas de Farba Ngom en jiibaɗo no Hadim Ba en Lat Diop en Moustapha Diop en donc ɗum ɗon ne mi sikkani ha joni on so ari ɗo rewnoɗo ko ɗon rewi kono ha joni ɓe donki wadde fournir information ji holko saabi poursuite mabɓe e Madiambal Diagne donc ɗum ɗon tan ko probléme ɗum ha joni ronka yo yettoyo toon to joguiɓe ñawoje towɗe ɗe leydi France min ko yakar tan joguimi kanko Madiambal so tawi ɓe jeehi pouvoir à cassation maɓe dañ gain de cause mawɗo Abou toga bisimilla ma e togara aɗa andi to banggue Madiambal wona kay koko riwta sario o kay koko yani heddi kay ko wattoye saabu ɓe mbima wonde ko riwta wonani taw définitive eyyi aɗa andi cour Versailles cour ɗum Versailles o wi wonde ko Madiambal ɓe jaaɓi ene artire kono noon e dow sarɗiji on wawi artirede kono koye dow sarɗiji holɗin sarɗiji ɗiɓe namdi ɗi manam garantie ji ɗi poti tottude ɗi ɗum woni ko waɗani taw waɗani complété kono noon kam ɓe jaaɓi kam ɓe kolliri kam Madiambal ene wawi artirede partiel eyyi partiel ene wawi artirede kono noon partiel o ko fawade e dow sarɗiji wondi ko uddani e ko heddi ko noon kanko avocat ji Madiambal Diagne mbi wonde ko ene nawa dossier o to cour de cassation wonde ɗum ɗo kam ko yo firte yahata hay nokku donc enenne ko ɗon tan mbawaten heddat tawde woni ko no mbiɗa ni noon kono nde wonani définitive taw leyɗele ɗe non wonani définitive kono noon ɓe mbima wonde ko tawde kay arti ha ɗo hankkadi adana ɓe kaala hano ɗum ni ɓe kaala hano parcelle o ɓe kaala hano wonde Madiambal ene wawi extradede parcelle ma kono noon ngol ɗo lawol so tawi ɓe gaddi ɗum firti ko wonko taaɓa e dossier ji Madiambal Diagne heddi noon ko tawde woni leyɗele ɗe kala ko gueɗe baɗini en ene jogui nanodiri ciifodirade hakkude mabɓe ɗo joni noon kamɓe cour Versailles o wi wonde ko wawi artude kono noon fawade e dow sarɗiji eyyi ɗiɗon sarɗiji noon woni ɗum ɗo joni noon en patata ha nde saabu wiya ko wonde ko ha nde joni fawoto tan hankkadi koye avocat ji makko kanko Madiambal Diagne nden nanni recours muɗumen toon to cour de cassation cour de cassation anda kañum holno foti ñawirte gueɗe on jaama yeɓiyankoɓe piindi média no wayno saaha woɗɗoyi ko nen mbawa haalde ha gaynen en kalani hay soko seeɗa ko fati Iran eɗen gandi guila Abou Hassan bani sa tokara men hay Tulay Khoumeni dande mum e tuuma muya mo Israël e dowlaji denduɗe Amérique tuumi ɗum heblude kaɓirɗe nucléaire gam wadde bombe atomique e ko nandi hen janguji baɗannoɗe saahaji ha hakkude mabɓe Iran e Irak e gemmugol e ko nandi hen piggal waɗi ko ɓoyani ko mawɗo leydi ruttima e jomum hol gonka hande leydi Iran beele doole mum gasi hol kulhuɗi ɗi Amérique jogui beele watta jobtoji e nder aduna o beele uddugol ko Iran wino udda lawol ngol pétrole yaltirtuno addata caɗele ha yetto e leyɗele meɗen baba hol yandema hen e dabɓa eyyi enen kam en jii ko kewata ko ɗum ko ɗum caɗele wonande hande hay goto daɗani hen sibu déjà fuɗɗima wadde impact eɗen gandi guila hanki baril pétrole ɓeydi déjà ɓeydi holko waɗi ɗum sa ƴeewi ɓe uddi détroit d'Ormuz o enen gandi Iran ɗo won ɗo kañum woni koye zone stratégique surtout to banggue ko mbiyata ko détroit d'Ormuz ko ganduɗa sa ƴeewi to banggue zone de transit wonande ko fatuno e pétrole mondial o à hauteur de 25% kam ko ɗon waɗata transité ɗum ɗon so uddama
ene waɗa répercuté e aduna woni ko fuɗɗi ko hanki heddi ko noon ko yimɓe fof ene nganndi caɗeele ɗe ngannduɗaa kadi koko jogori ko jibinde nganndi Donald Trump gila ari e laamu wonko adduno yiide ardi ko ñifde jam addude jam e leyɗele ɗe ngannduɗaa nana kuuɓa guerruji hakkunde Ukraine kamɓe Russie ɗum kam o hokkuno ɗum ko yontere en njii hannde ko kanko wonti ngembuɗo Israël yande e Iran ɗum ɗon ko caɗeele te en ngannda hayɗo haɗata heddi Iran no mbiɗa ni ha kañum ana jogii doole ana jogii kaɓɓirde ana jogii vraiment pouvoir wawde habtade sibu sa ƴeewi kanko sortiji kanko Donald Trump heccanki o yi ko guerre o ne wawi yaade ɗo e jonte tati donc d'après les résultats nde o ƴeewi nde mbaɗi bilan mabɓe ko wara ko e armée mabɓe hayso tawi enen gandi ko mbaɗata ko annoncé wonde ɓe mayrama hanki o waɗi annoncé ko jeegom e koninkoɓe leydi Amérique naɓe mayi kono hen sahaji so tawi neɗɗo o omo ƴeewa tan ɗiɗo seynuji français bon seynuji ɗi ganduɗa yimɓe ene mbawa ɗum sa renaki amma jat kono eɗen gandi kam ko woni ko gonɗi ko maayi ko e armée Amérique ɓuuri temdere donc ɗum saabi o wadde guerre o ne wawi waɗede prolongé yaha ha e lewru e jonti ɗiɗi e ko way noon e leyɗele bon par ce que mbaɗi intensifié wonande to banggue guerre o en une seule journée en jii ko Iran golli ko wadde hollitaɓe tan ko kaɓɓirɗe ɗe ɓe jogui ɗe hayso tawi guerre o holko waɗi ɗum déclenché ko yiide wonande pota accede ko wayno Iran waɗa posé jogo ko yiyete ko nucléaire en gandi ni agence internationale de l'énergie atomique ɗum wonno ko waɗatnoɓe ko des sanctions e ko wayno kono fof e wade noon ala kam ɗo waɗa c'est confirmé eɓe jogui hayso tawi kam ne tuume wonde eɓe jogui kono fof e wade noon eɗen gandi kam kamɓe eɓe jogui arsenal eɓe jogui doole eɓe jogui pouvoir wawde habtade déjà ɗum fuɗɗima en jii ko ɓe mbaɗi ko toon to Israël en jii ko ɓe mbaɗi ko hande e golfe o en ganda ko allié ji on mo ganduɗa ko Donald Trump Amérique kañumene koye mumen puɗɗimo musirede kono ko ɓuuri ko hulɓinade en jii hanki ɓe ɓuuri memde ko nokku ɗo ganduɗa to on to Arabie Saoudite nokku mawɗo ɗo pétrole o réserve aji ɗi ganduɗa ko ɗon moftete ɗum ne kadi fuɗɗama memede te ɗum ɗon so memama ko caɗele wonanta e golfe o mais également ko caɗele wonanta e aduna o Iran ene jogui kaɓɓirde ene jogui cuusal ngal ene wawi habtade kadi guerre o so waɗi prolongé Iran ene jogui doole wawde vraiment habtade ha daña hen ni polgu a jarama ko Iran haɗa wadde ko Israël nana mofti ɗum no jogui kono wiyaka hay batte ko wona ɗum ko leydi Iran salade nattudede pétrole mum to banggue dollar watta yeeyude o gattam ene joguiɗen caɗele no hadde fidde ñeno caɗele e tuma nde yiiɗi waɗande Afrique ko wiyete kalis muɗum ni ɗum ko jewte goɗɗe to caggal leydi ma e gartu hen so jeeɗo ñaawi toka hol yiyande ma e oɗo guerre tokara aɗa andi hakkude Iran e wona Iran e Amérique sabu Iran woni koye jinguede Iran ko leydi gotiri habtoto Amérique ko leydi dolnude Israël ko leydi dolnude Israël ko Amérique wambi ɗum ko Israël wambi Amérique goto maɓɓe fof no wambi keddiɗo on donc ko kamɓe dikkodiri e leydi Iran min kam cikkan noon Donald Trump wiyata wonde ko haare maɓɓe ko balɗe tati haɗata tawde kay ko kamɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ɓe qime wonde koɓe leyɗele kewɗe doole kewɗe kaɓirɗe kono noon ko wawi hen wonde foof eɗen gandi kam hay sinno wonani haydara hankkadi Iran wonko tampiniriɓe Iran fuɗɗima tampinde woni Iran fuɗɗima tampindeɓe so tawi a ƴeewi subaka hanki o altine eɓe mbiya wonde guerre o ko fuɗɗi koye joni fodde temedde ɗiɗi e goho bani adama woni ko maayi hen ɗum ɗo ɗon ko banggueji ɗi foof fodde temedde jeeɗiɗo e capannayyo jeeɗiɗo tawi ko gañiɓe musana woni Iran kañum wi wonde cible uji muɗum wona ene haaɓa e leyɗele ɗe ala ko kala ɗo Amérique jogui fartangue koɓe yanoɓe ɗon woni base uji muɗum militaire uji woni ambassade uji muɗum woni hôtel aji ɗi yimɓe muɗum jogui ɗum woni koɓe piiri toon to Bahrain koɓe pii toon to Abu Dhabi ɗum woni koɓe bombordi toon to Dubai e to Kuwait to henna ewo en jii ha to Jérusalem ɓe berlima toon misilaji famde ha ɓe jani e base américain ji gonɗi toon ɗi donc firti ko kamɓe Iran ko Amérique dañano e Irak ko en ko Amérique dañani e leyɗele goɗɗe ɗe ko ɗum woni ko Iran rokkiɓe eyyi Iran noon kamɓe to banggue fannu mabɓe ay lamɗo o joni wona oya maayi dartaki goɗɗo lomti
ko ni ɓe degginiɗo doggol mabɓe oɗo kañum woni président ɗo en ha temedere net o so yani hanko o lomtoro ala ni ha janggo walla ha ɓaw janggo o so yani hanko o lomtoro so o waram ko o lomtoro so o waram ko o lomtoro haɓe timma temedere ɓe puɗɗito kadi temedere wonde kadi donc ɓeɗo ɓe gandani kamɓe e to banggue laamu e ko heddi ko noon hande o so tawi a yi hanki kamɓe Iran ɓe mbi wonde ko ɓe puɗɗi ko henne ɓe timni e Jérusalem e intérêt ji Amérique ɗo mbawi wonde fof fodde 700 drone ɗum ko lancement tan wona haydara ɓe cuwa to fuɗɗade haara nde mbundi missile balistique ɗi gandanɗa hoore maɗa Amérique ko ɗum woni ko haɓortoɓe ko ɗum woni ko salaniɓe ko ɗin ɓe goni e hutorade hande o donc eɓe jogui doole ɗe gandanɗa hoore maɗa haysino ko fodde yontere jonte ɗiɗi jonte tati eɓe mbawi dartade ɗum Amérique dartadeɓe Amérique noon e Israël fodde jonte tati ɗum ko musiba e aduna o woni no ndimi wiiri joni so tawi a ƴeewi pétrole o tan ko rewata ɗon ɗo Iran ɗo e no e ko ummoto ɗon ko faade e aduna o so tawi ƴeewama waɗama pecce tati hen feccere faano koye leyɗele Afrique ɗe henna donc ɗum ɗon so tawi a ƴeewi ɗum ɗo fof so tawi woni dartema ko caɗele wonande leyɗele Afrique ɗe kono kadi ko caɗele wonandeɓe e heddi noon ko Iran kañum haali wi wonde ko leyɗele ɗeɓe berloho bombuji mabɓe ɗi cible mabɓe wona ɗeɗon leyɗele cible mabɓe kamɓe ɓe joopi ko gandanɗa hoorema ko intérêt ji Amérique kañumen goni ɗon tuggude nde harande nde déclenché samedi o ɗo fayi altine hanki ɓe mbi wonde ɓe mbaɗi 500 cible ɗe gandanɗa hoore maɗa e nder 500 cible ɗi fodde 60 ɗi kamɓe iraniji ɓe mbaɗi ɗum réussir donc attaque uji mabɓe toon waɗi réussir e nder 700 ɓe mbanno cible ɗi donc Amérique so tawi ene wiya wonde ko yimɓe jeegomo warana kamɓe Iran ɓe mbi wonde koɓe mbarani Amérique ko tolnoyima fodde 4 e quelque hay sinno tawi Amérique waraniɓe fodde 4 tawi ko hoyi ɗi gandanɗa hoore maɗa ko laamu Iran Amérique wari ɗumen donc ittata kamɓe no Amérique kala ɗo waraniɓe yimɓe 10 eɓe mbarano ɗum yimɓe 4 firti ko Amérique sa warani ɗum neɗɗo goto surtout militaire mabɓe soldat Amérique goto so tawi warama way kono armée goto e leyɗele Afrique ɗe fof bombardani kamɓe soldat mabɓe goto eɓe qimi ɗum ha ko ɓuuri ala heddi noon ko haare nde ɗo yarata hande ɗo henno hay goto yiiɗa haare kono noon Donald Trump ko lamɗo mo gandanɗa hoore maɗa culmiɗo ƴiƴam tawde noon Donald sulmi ko ƴiƴam alay saago so tawi guite ngoyi woltoto ko ƴiƴam on jarama yiɓenkoɓe Ayaw Pindi TV yewtere men leɗal communication Iran waɗanama 49 walla 49 kadi mawɗo leydi muɗum yaadi hen mo yinnomo horsirno ko basal goo ɗiɗi jaguiɗo kalfinade ko faade kisal nden ko yaadi hen gardiɗo ñukkido windo yaadi hen e ɓesgu makko hewɓe pittali mon keddima hen rewɓe sukaɓe e taniraɓe jaadi hen ko wona ɗum ko Iran meeɗi wiide leydi Russie walli ɗum e kaɓirɗe bawɗe habtade kala ko Amérique ine weddo ɗum kono mataw koko mocci ko wawa wonde kala yalla waɗanen jaam waɗa cellal waɗa kisal baba gasi alaɓe kono konngol cakkitol hay soko daɗi ɗiɗi ay kongolam tan ko muusi hen tan ko leyɗele julɓe ɓe nana jeeɓa walla mbiyani ko kañumen goni alliéji Amérique kono noon kam yoɓe gandu so tawi Amérique dañi ko yiiɗi so mi Amérique jimi yiiɗi ko Israël so dañi ko yiiɗi ko e Iran ɓe payi ko Turque so ɓe ummima Turque ɓe payi ko Égypte so ɓe ummima Égypte noon ɓe payi ko Yémen so ɓe ummima Yémen kala ɗo leyɗele julɓe woni ko ɓoftoɓe yo Allah hokku yo ha ɗon toka konngol ma cakkitol e ko mbajotoɗa mete komi jawa bonna o kaaƴi ko wiide han yo Allah ñifan en oɗo fitina ñifan en ɗum hannane en ɗo worode e yademaɗa yiiɗo yo kaaƴe kam togara joni kaaƴe ne jeeyi toon joni aɗani min ko animi ñanden min noddima mbiɗa wonde aɗani damal jama mi anda holton mbimama ko mbaɗannoɗa jama an mbiɗa wonde ka julnan noon mbiɗa mete ko tisbare takkusan yan ñande wona gana muska jaaɗa eyyi ko gaddunoɗa min ala ko juulede nawno min kam jaami ko jamma ko nawma jamma jaami toon ko jamma kam somi wiyama yomi julno kam firti kam ko mbaɗa wawi julnude an noon mbiɗa ko tisbar takkusan julnannoɗa wonka tinani toga almameɓe yoɓeteɓe nana leydi mbiɗa annimi kay ko futuri e gueeƴe salaire mo mbiɗa wonde ka ƴettawo nayi tan spécial aɗa darnana ɗum lewru ene julna ɗum an mi waɗnama ɗum mi dañi waɗoɓe ɗum yala an kay Habibou Diallo gaddiɗo a pira ka e ɗal san mbawi mongo tottima ko almeɓe joɓete mi fuɗɗima bisimilla konngol ma a tali kewi bandiraɓe sehilaɓe Allah jarama on jarama eɗen ñaago yaafuya eɗen mbiya bandiraɓe kadi ha talata paaɗo so tawi hawre welede Allah eɗen mbiya bandiraɓe yo Allah jaɓan en yaafo en togata yo Allah ñimnu
gueɗe ɗe bandiraɓe lewlawol communication fof ne kadi eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen ñagonoɓe moƴƴere eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla mabɓe eɗen jogui kumtari korka bisimilla ñande aset so Allah jaaɓi inchallah équipe oɗo ko gawa o inchallah on jaama gasi a laaɓi ko ɗo katen ha talata paaɗo so jeeɗo ñaawi